boliɗe ɗemgal fulfulde hawtade e modibbo arabo bala ɗum majum nder asawere ɗo en bolwan ha ko larani firo konguɗi on fu moɗon sey koson bindirɗi moɗon ngam andugo hunde banande ɗo modibbo arabo bala bisimilla. Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wassalamu ala rasulillah. derraɓe am ɓe catal fedde heblo sukaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ɗiga may derraɓe ɗum hande ɗum ñalawmare mbi'eten hande refdirre e bako wowa to jeydiyanko en meɗen dokki habaruji nder asawere en gaɗan jayigol dow fulfulde meɗen gam joɓnoroɗen no nde laaɓirta. ɗuɗɗum ɗo wolwande anda hande firo konguɗi. ko woni firo konguɗi explication mo fu ɗon mari explication muɗum. kadi gam majum woodi ko fulɓe mbiyata kelme puneje konguɗi pistotiranɗi. kongugol bato a wi hande mi nasti les ɗowdi ko waɗi gam ɗowdi ndi ɗuwan ɓi adama nangue ɗo firo majum explication wiyete firo. ɗowdi ɗo fira ɗum suudgo ɓi adama har nangue kanjum woni o ɗuwama. e noon suudu to ɓi adama nasti suudu gam o suuɗake gonɗo yaasi yiyatamo kayru ndun wiyete suudu gam ndu suuɗan goɗɗo. firo majum wiyete suudu gam ndu suuɗan. e noon kelme puneje mbiɗen konguɗi pistotiranɗi bato a wi ɓi adama konguɗi ha ɓeddi voyelle ji on masata konguɗi bana o ha konguɗi o. to a wi loji holli alkulal biyetengal o ngal ɗo nder kongugol ngol. loji lojere yitere nasti hande hunde nasti yitere o lojama. voyelle o to a sowi voyelle ji man a waɗi ɗiɗi bana to a wi looji bato a hoƴi labbo a yehi a looji ngeeloma firo man sañjake sotti lojere hoti ha loojugol. e noon ta a fori ɗum wargo hunde bila hisugo. to a hoti a wi foori hunde man nde wuli nde hokki. noon ta a wi waji a hokki goɗɗo hunde a yehi aɗo wolwa ɗum nder yimɓe a waji mo. noon ta a wi waaji holli ɗum waasu joƴƴitingo ɓi adama dow lawol boɗgol. e noon ta a wi hande hoɗi to hunde jippake har lesdi a wi ande hoɗi firo majum ɗum hoɗugo ɗum jippago dow lesdi ko ɗum pirowal ko ɗum sondu. e noon ta a wi hooɗi ha fulfulde to goɗɗo wayri yargo kusam woodi ko nangata goɗɗo ba ñawɓe mbiya hooɗede. noon ta a wi fiji to a juttini hande voyelle ji ɗiɗi ɗiɗo ɗiɗi a fooɗi waɗi fiiji warti ɗum fiiji wato ɗum kuuje bana fi a jam'i fiiji wato en mbi ɗum kuuje kadi wiyete fiiji koɗoji dow yimɓe. noon ta a wi hande tori en andi tornde goɗɗo ya toro goɗɗo gam ɓe dokka mo. to a sanji kongugol man a waɗi voyelle ji ɗo to a sowi ɗi nde ɗiɗi ni oji ɗo a waɗi toori holli batu hudure nde ɓurti butugo. e noon bana wosi to hunde mosake a wi an wosake. noon ta a wi woosi a fooɗi to a fooɗi a wi woosini holli ɗum paralysme woosi ɗum jiijago. noon ta a wi seli celal goɗɗo hooci o seli o tokkoraki ha dow lawol darnugol. to a wi seeli bato goɗɗo hooƴi laaɓi o seeli kusel konguɗi man ɗo ɗi pistotirɗi. kanjum fulfulde ta goɗɗo jaɓa footgo alkule goɗɗo feere ɗum hokkan firo managol ka feere. e noon fulfulde ɗon mari kaɓtiniɗi muɗum. to goɗɗo lorti toggiti konngol a tawan wato ɗum konngol kaɓtinigol ngol waddan ko wiyete sabotage ha sifa ɓi adamajo man. tetemu goɗɗo te'owo jamu holli sabotage on ha ɓi adama. tetemu to konguɗi toggiti to a duubuli tengu man ɗo ni holli ɗum hunde on wato waynide bana eggilgo. goɗɗo egginowo kala nde goɗɗo fotti be mako fu ƴaman jogotoy gonɗa holli ɗum kuuje wato gaddande sabotage. kala nde konngol fulfulde toggita fu ngol waddata hayru bana cokkalaku. goɗɗo nasti no hunde cokkala. to o tawi hunde ni o diwa o nastaba ɗum haala mako. kadi ngam majum bandiɗo ɗo si pinanen ɗi ha fulfulde anden yaake wolwugo meɗen bana en ɗon mbiya yurningo. debbo on to hande tum namo dari har yonde jurninowo ɗum sabotage. kadi noon bana ɗoyde mako goɗɗo ɗanotoɗo jamu kadi ha boliɗe meɗen fulfulde meɗen sey paamen wato toggitirgo konguɗi firo majum waddan ɗum lasɓore. ko woni lasɓore wato ɗum sabotage ɓe mbiyata ɗum en français. mi yetti on ko ɗuɗi sobirawo moɗon denɗawo moɗon mbiyeteɗo Mouhamadou Arabou Bala jangguinowo fulfulde ha nder berniwol mawdere. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. wamina aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. a yettama jotta bo aɗo wondi be biyeteɗo Alaji Umaru
ngam wolwango en ha ko larani ɓoggi karallagal. En ɗon gondi ɓe modiɓɓe men tilimɓe modiɓɓe ɗiɗo en ɗon gondi ɓe maɓɓe ha zawleru men hande ɗo en tammi e ɓesdugoɓe maɓɓe inchallah en ɗon gondi ɓe modibbo Umaru gonɗo Yaoundé woodi konngol ɗiɗi o waddanta en ha ɓoggi karallagal kam en ɗon mbiya ɓoggi karallagal ɗum technologie ko larani hande communication diga téléphone ji diga internet ko nandi ɓe majum ordinateur kañum ɓe mbiyata e ɓoggi karallagal ɗum ko larani hande technique fulfulde wiyata karallagal to a wi karalla ɗum technicien karallagal ɗum technique ɓoggi majum ɗo bo ko larani hande matotiral hakkude ummatore kuje ɗon kanduɗe andego e Alhaji Umaru modibbo men tilimɗo tammi sifanago en Allah cegiɗo famnu en bisimillah hande ɓesdoroɓe bojiɗe makko nam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh dediraɓe on fofnama dediɗawo mon Alhaji Umaru gonɗo Yaoundé Cameroun hunde to Allah muyi en bolwanan hande humpitirde e jokkodiral ɗum mbiyeten technologie de l'information et de la communication be français ha limten pamarum kutinirteɗum hawtade ande ɗe andima leɓotiran ɗum be ande humpitirde e jokkodiral ɗum noon ɗum ɓe mbiyata be français internet ɗo wiye layitol site internet lowre layitol to goɗɗo yiɗi bo wiyan tufde layitol page d'accueil hello jaɓɓorde nom d'utilisateur inde natirde paramètre telte logiciel topirde cliquer ñoɗɗude connecté seño déconnecté sengto goɗɗo wi'an to yiɗi miɗo seŋi mallima hami seŋo e non to ha o déconnecto ban wi'eten bo hami sengto mallima oɗo seŋi ɓeɗo ceŋi ordinateur ɗo wi'e hiisorga clavier ɗo wi'e tappirde imprimante ɗo wi'e muulirgel e imprimé bo muulude hande ɗo pamarum ɗum cuftuɗen tawi yimɓe ɗon mbofayake feere ha hutinirgo kongi mallima inɗe limtaɗum ɗum e noon bo en giɗi ciftinoren derɗiraɓe men naalanke en ɗum ɓe mbiyata artiste jawmumen gimɗi ɓe hande jeyɗiyankoɓe ɓe mbiyeten journaliste en boofiɓe peƴƴintayake feere ha innugo hande ministre ɓe ɗon mbiya ha saggitorɗe fulfulde ministre ɗo wiye jagorɗo ministére jagoral e noon bo boofol ɗon ɓe ɗon peƴƴinayake feere ha innugo goɗɗum leɓotiran ɗum be coftal ɓalli ɗum mbiyeten gymnastique mallima sport ɗum mbiyeten paafal e fulfulde ba ballonre hande kosɗere ɓe mbiyata football ɗo ha defte men tafoɗe konki e fulfulde football ɗo wiye fukku to bandiraɓe on gettama Alhaji Umaru ha Yaoundé Cameroun hufnata on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa min aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. En tokkitina fahin modibbo arabo hawtade e modibbo ɓi modibbo ha ko larani orthographe grammatical ɗo majum ɓe ɗemgal fulfulde noy ɗum larani bisimilla. En ɗon gondi ɓe ɓinguel modibbojo tedduɗo mamma komin mari ha gawdere cuklaniɗo janguingo fulfulde ɗum modibbo ɓi modibbo mo anduɗen délégué départemental enseignement secondaire ha Adamawa kadi gam majum ɓinguel modibbo na ɗum goɗɗo dullaɗo en paam hande fito mako dow orthographe grammatical fulfulde noyi hande mari luggenga ha fitago ha kalimaji ko nandi bandiɗo ɗo kadi gam majum mbatanemo hakkilo ɓen jetti on ko ɗuɗi ɗitonde yewtere men hande woni celluka fulfulde ɗo mooɓi babuji ɗuɗɗi nder babuji ɗi ɓurduɗi ɗiɗi nder miijo am woni walla ngoni pelle inɗe e lomlomtodiral alkule celluka firi grammaire e francinkore grama e anglere nahwu e arabiya fedde inde kewal mum pelle inɗe firi classe nominal malla nominal classe e anglere fulɓe windere e wondaɓe maɓɓe fuu ɗo bolwa fulfulde amma fulfulde ɗo sendiri gilla nokkure faade nokkure wonde fulfulde masinankore fuutankore jeerinkore adamankore e ko nandi e mum fulfulde nokkure hertande ɗo wi'e caltuka yeru caltuka adamawa caltuka masina caltuka burkina faso caltuka niger e ko nandi e mum caltuka malla ngaddin
keewal mum gaddinaji firi dialect e fransinkore dialect e anglere lahja e arabiya walla lugatu mahalliya. Fulɓe ɗo tuugi dow baabuji ɗiɗi to ɗi ngala fulfulde wonata, kanji ngoni battudi alkule malla lomlomtodiral alkule e pelle inɗe. Ko woni alkulal? Alkulal woni harfeere malla ƴiyal. Pullo to wi'i battudi alkule wala, wiimo fenaade. Bolwirowo mbimi e mbimami fuu wattitan alkule. Pullo to wiima min cowata alkule, wiimo fewre, ngam o wawata wiigo wiimi e wiimami ko luuti mbimi e mbimami. Hande en limtan pelle inɗe 25 ɗe fulfulde mooɓi nder windere fuu. Kanje ngoni mba, nde, ndi, ndu, nga, nge, ngi, ngo, ngu, ngal, ngel, ngol, ngum, ɗam, ɗum, ka, kal, ki, ko, kol, kon, koy, o, ɓe, ɗe, ɗi. Ngi ɗo wattitire ngil ha Fuuta Jallo. Kala inde fuu ɗo mari fedde e feddirde malla toɗɗore e toɗɗorde. Yeru kosam ɗam. Kos woni ɗaɗol, am woni feddirde malla toɗɗorde, ɗam woni fedde malla toɗɗore. Caltuka Adamawa hutorta mba e ngiyi. Caltuka Fuuta Tooro hutorta nga e ngiyi e ngum. Caltuka Masina hutorta ngiyi e ngum. Caltuka Fuuta Jallo hutorta nga e ngum. Nga ha Adamawa ɗo lencotiri e mba ha Fuuta Tooro. Yeru ngeloba mba, mbabba mba, nyiwa mba. Ha Adamawa ngeloba nga, mbabba nga, nyiwa nga. Toɗɗore ngi hutinirtake ko luuti Fuuta Jallo. Yeru ngabbi, ngi, gabbi ɗi. Nguri, ngi, nguri ɗi. Baali, ngi, baali ɗi. Ha Adamawa en mbi'an ngabbu, ngu, gabbi ɗi. Nguru, ngu, nguri ɗi. Mbaalu, ngu, baali ɗi. Noy keɓtirten fedde e feddirde malla toɗɗore e toɗɗorde? Woni tiitonde wiitande warore. Keɗitowo giɗɗo waddango en tasakuyeji malla lasindaje muɗum hutinira tonngode WhatsApp fus 23 capanɗe 9 capanɗe 9 e nayi capanɗe 9 e nayi capanɗe 3 e nayi capanɗe 9 e 3. Ko min janganakujo moɗon ɓingel Modibbo gilla Gawlere Adamawa. So mi noddi fulɓe Masina, mi noddan fulɓe Bendugo. So mi noddi fulɓe Bendugo, mi nodda fulɓe Wasolo. So mi noddi fulɓe Wasolo, mi nodda fulɓe Fuuta.